Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. En garti kadi e humnude aadi biyanoɗo yogo e bandiraɓe namdima yo balle ha mbawa julde ndeɗo julde, kadi ɓe namdima holno ɗum julirte e ko waɗete hen. Ko ɓuri kam ko jimi kam ene waɗe wonande an goto jiɗɗo waɗande hoorema, nde wonno sa woni dental jiida an tan goto e hoorema. Tawi ko an tan e hoorema noon, sa gollowo ɗum ko darɗe 4 mbaɗata. En yiɗa noon darde adine nde janga fatiha ha gayna, mbaɗa qul huwallahu ahad laabi 10. Darde ɗimmire nde mbatta ko fatiha laawol gotol ha gayna, mbatta qul huwallahu laabi 20. Ayi a ɓeydi a soyi cowa ɗa ko 10 a wattiga 20. Darde tata ɓire nde kadi cowa, mbatta fatiha laawol gotol qul huwallahu ahad laabi 30. Ayi a soyi wona. Darde ma naye ɓire nde mbaɗa fatiha ha gayna, mbaɗa qul huwallahu ahad laabi 40. Ayde wada sa ƴeewi darde adine nde ko 10 mbaɗɗa hen qul huwallahu. Ɗimmere nde mbaɗɗa hen qul huwallahu laabi 20. Tataɓere nde mbaɗɗa hen qul huwallahu laabi 30. Nayeɓere nde mbaɗɗa qul huwallahu laabi 40. Sa rendini noon 10, 20, 30, 40 rokkanma ko temedere net, wona a waɗi hen qul huwallahu ahad laabi 100 e nder julde he. Julde nde noon wiya ene yiɗa mbaɗande jamma e ñalawma saɗa waawi. Sa wawa noon mbaɗande jamma tan walla ñalawma tan, walla sa welama jamma tan walla ñalawma tan. Sa ronkiri noon kala kam yontere waɗe laawol gotol. A ronki ɗum kam kala lewru laawol gotol. A ronki ɗum kam kala hitande laawol gotol. A ronki ɗum kam kaddi gurnam ma eto wadde e laawol gotol. Ko julde cubhinali wiyete. On ji natal ngal nanɗon, on jiiɗo winda 2 dow, bange ma nano nanɗon windi 2, bange ma ñaamo yeeso mum nanton windi 3, jippoɗa less mayiɗon bange ma nano ene winda ɗon 4, paata bange ma ñaamo nanɗon winda 5, garta less bange ma nano nanɗon windi 6, garta bange ma ñaamo nanɗon windi 7. Ko ni julde nde wayi. Julde kala jiiɗa e waɗi darnde nanɗon windi 2, ko rewe darnde jaggude koppi nanɗon windi 2, ko rewe koppi ɓamtade 3 windi ɗon, ko rewe ɓamtade sujjoyde ɗo woni 4 ɗi goni ɗo, ko rewe sujjude jooɗade ay ɗo woni 5. Ko rewi hen kadi duttoɗa cujjita ɗimmol, ko rewi hen ngara jottoɗa. Ɗum ɗo woni julde nde. Nde ɗo julde kayre woni julde nde ganduɗa sa waɗinde ko woni hen e moƴƴere ko Allah tan andi no foti, wadde gaccira Allah ganduɗo no foti o yomma ko woni hen ko. Kono ko haala hen ko noon ne heewi, an kam tesko tan gonɗa koye rewde Allah, a waɗi ko waɗɗima gaccida Allah joɓo yomma.
holno juulirte ko ni juulirte holnon a annito gonɗa koye rewde Allah e mawninde Allah e yettirɗum Allah on saha kabbira sa habbiri a gayni jangata ko fatiha lawol gotol ha gayna janga simore nde qul huwallahu ahad laabi 10 so gasi noon biya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 15 e darnde he so timmi jaha jagga koppi e turnde he biya subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi hagayna on sahana biya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 10 so timmi 10 ɓamtoɗa no mbiyata subhana mbiya sami allahu liman hamida gotol gacca ha ɓamtoɗa ha tottuɗa no moƴƴi on saha mbiya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 10 so timmi cujjoya mbiya allahu akbar cujja e leydi mbiya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tatima hatimma ngarano mbiya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 10 so timmi jottoɗa mbiya allahu akbar joɗoɗa ha ndecca on saha mbiya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 10 so timmi 10 kadi mbatta sujudu goɗɗo mbiya allahu akbar cujja sujud ɗimmijo o mbiya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi hatimma ngarano mbiya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 10 so timmi 10 ɓamtoɗa jottoɗa mbiya allahu akbar joɗoɗa jonde seeɗa tan nden jonde noon wona jonde ala ko hatan mbawa jangude subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar laabi 10 ɗi so timmi noon on saha woni darde nde timmi kala hen darde ko ni waɗete sa faami tan wotere nde ɗimmere nde ko noon gollirte tataɓere nde ko noon gollirte nayeɓere nde ko noon gollirte eto tan famde darde adina nde ne gollirte sa faami tan darde adina nde andu hankadi ko heddi ko saɗirtama hankadi so fof rendoyi hawrata ko 300 subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar on saha keɓa hen qul huwallahu ahad laabi 100 ɗum ɗo moƴƴere wonde hen nde Allah tan andi no foti wat gayna gaccida Allah ganduɗo jobdidi yomma wadde nanɗon onon namdinoma ɗum ɓe on tonganama ɗum natal ngal nanɗon a yiɗe ɗo daraɗo darde nde on jii darde on jii turde ɓamtogol sujjugol
jottogol sujjidgol jottogol ɗum woni julde. on jii hen laabi jeeɗiɗi on jii hen 1 nana dow bange ma nano 2 bange ma ñaamo 3 lesto bange ma nano 4 bange ma ñaamo nan ɗon 5 jippuɗa les bange ma nano nan ɗon 6 bange ma ñaamo 7 ni julde wayi. kala julde ko ni wayi, so farilla so naafila ko ni waɗirte. ɗo noon nde ɗo jonde wonde e setnde darnde adine nde a jottode hen seeɗa e ndiɗon mbaadi. nayeɓere nde kam e ɗimmere nde kam e nayeɓere nde nandi jooɗete. wo amma adine nde e ɗimmere nde tateɓere nayeɓere nde an noon jogii sumgo. sa welama mbaɗa 2 calmina mbatta 2 calmina. kala hen darnde ko ni gollirte. darnde adine nde ni gollirte, ɗimmere nde ni gollirte calmina. kadi mbatta tateɓere nde ndiɗo mbaadi, nayeɓere nde ndiɗo mbaadi gasi. ɗum so a waɗi ɗon hankkadi kala nde wiya ya julɗum walla ya julɗum a tampata a tampinta yimɓe. ƴette kadi mofton ɗum e nder moftirɗe moɗon ko gandal ko moƴƴere. nde ɗo moƴƴere noon ko moƴƴere nder moƴƴereji kadi. an noon jeddowo yeddu kono an mo yeddata o ƴettu mbaɗa ko nafatma ko. ani noon kaalaw hen goɗɗum ena yedda ɗum yeddumo jokka haajuma. yeddumo jokka haajuma. an ka mbaɗo tan dewal ma Allah aɗa faandi aɗa rewa Allah ko Allah wino ya rew ɗum wadde a woni dewowo Allah gollowo jamiroje Allah a waɗani ko boni mbaɗa ko moƴƴi ko julde. julde bonani boni ko wadde ko boni. wo amma ko moƴƴi wadde ɗum ina moƴƴi tan wadde mbaɗa ko moƴƴi keɓa ko moƴƴi. nan ɗon ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko fof rendi fote Allah. kala baɗɗo yoɓe kala baɗɗo yoɓe. a waɗi Allah ne anduma ne yiima. sa golli omo andi a golli, a gollani omo andi a gollani. wadde golla o yomma golle ma moƴƴe. ɗum noon kadi kaaɗen ɗo oɗo ko musidɗo moɗon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. a saggoyi hen noon ka famani hen noddu en e numéro gandaɗo o 00 221 77 906 14 81 caggira saggere ma. a saggani noon ɗum jinmi. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen kadi mbaɗa ɗum mbasa noon juumde. ene haɗa juumde hen. wiya sa waɗi ɗum gila fuɗɗode ha wortode no gandirta jaɓama tan mbasa juumde. sa juumi tan wattu ganda fewani. kalne mbaɗɗa julde nde gila fuɗɗode ha wortode a juumani andu jaɓama. sa waɗi no a juumi tan andu wattu tan fofna hoore ma. a waɗi ha timmini ala hen fof ɗo juumɗa ha timmi andu a timmini. a juumi noon a gayni wattu kadi gongol. on pamiri noon on jarama. wassalam. alhamdulillahi bil alamin.